يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار حياكم الله وبياكم يا إخوة الإيمان وأهلا وسهلا بكم مجددا معنا في مجلسنا من سلسلة المجالس الطيبة المباركة التي ابتدأناها من بعد ظهر يوم أمس فها نحن بمشيئة الله سبحانه ينعقد المجلس الثالث من المجالس العلمية المباركة في هذه المدينة الطيبة المباركة فإننا نحمد الله جل وعلا على نعمه العظيمة وعلى مننه الجليلة أن يسر لنا هذا اللقاء جومرا وتدرو بانيرو هوتي انهر نكور تلم ده تدون ده انغام ها توكيتين ان جولة ده پتنو ده آورو ميدن تدون باركيري نانغو ترطو ده جومرا وحبي دي نانغو بي جمبي ده ان ده انون غرمن لطو ده فوما جي در موت جومرا وفون ده جي آبه ما كو بي كوتها بي نغسو تيرا بي نجنغا كو نفتا بيها دينا ما بي دنيا ما بي لاتي بي دق بيتا اندل غام دق بيتد غو اندل كان جملوم دق اتت تقر دي بيب آدم اين تابتنا دي دينو جومرا وتدرو بانيدو يدي بي نغونا دو مودوم بي من يم بي من بي جوتوها مچنا غو اللها لبنان غمو ريو غمو فيري ما كو تهوتنا مو بيتنا ما كو فينعقد مجلسنا هذا بعد ظهر اليوم الرابع عشر من شهر ذي القعدة من العام الثاني والأربعين بعد الأربعمائة والألف جون ميدن في بكي با وزورا يلد سبو إن يبريها لورو سيوتران ذو القعدة يتاند أجنير بيتمتنا إشابان دينا يليدي وهذا من فضل الله علينا إن توكتنا بإذن الله بنبينو دين با ودرس جميدن يلد كينيا بعد صلاة الظهر وبعد صلاة العشاء بجنغو رسالة مباركة من سلسلة رسائل الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله واسكنه الفردوس العالى رسالة من كنك كنوني رسالة الأصول الستة واللبو ستة أصول عظيمة إن عندي مودي بوجو منجوكيدا دفتر مودم جتة بين أيدينا هو مجدد دعوة التوحيد في الجزيرة العربية في القرن الثاني عشر من الهجرة ودنيا مها عيينة هتان أجنير بتمر بسبو إجوي إنون بو أماي هتان أجنير بتمر بجيغو دفتر ما كودم بطم دفتر بركي إنار دي مودي بميدن تدني اندرجيني چيدني لبغو أني ونغو هر دفتر ما جمال ngam modibbo man o darana ke hes itin go dina o raddido ko bibbe adama en tokkibe bidwaaji nastini der maka ko wala der maka haadon man do o dari do dina majum man o labbisinani en lawol gol salaf en gonno do modon fa haraba shirka wal bid'a wal ma'asi o dari do rentin go bibbe adama en ukka go shirkuji pamari be mawdi be bidwaaji pamari be mawdi be bibbe adama en anda alla cendo do tanomo ndayo lawol yeddan gomo yo do dum da'wa nela be kangonno do modum kankaman kan o wari o hesitini rahimahullahu jalla wala waskana ul firdaus al ala modibbo men fuddiri deftere ma ko man bil basmala o wi bismillahir rahmanir rahim ay mi fuddiri be inde alla windugo deftere am dedo be inde alla puddiran mi windugo risala sittatu usulin azima dedo do ngama o barkinino robe inde alla
اقتداء بكتاب الله العزيز واتباعا لسنة رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسيرا على ما كان عليه سلف هذه الأمة إنو التوصور والبطل أمتر بسم الله إنو النبي جمين دنو مأبترا كلا إريجي دو ويندة بي ويندة تبت ببسم لما جمعا غم إندي اللتون دي إنا مكو قطو يدي هو قطو قطو قلمان دو غل مران بركة غل مران خير خير دومو تهادون barrukan bismillah jalla wa ala ay be inde alla putiran mi windugo risala kado do ha mi barkidino robe inde alla alla kanko on woni dewetedo fere mako wala dewetedo ko lutimo kanko on woni dewetedo be gonga kala ko lutimo fu to rewa madum fewre arrahman kanko on tifitorido be hinnaye mo hinnaye mum hubidini tagale mako de fumaje الرحيم جتنو هن يممهر مويد هر تغالي ماكو قال الإمام رحمه الله ها فتا مقدمة دفتر من هدكو فستن ان أسليج جيغو أسليج من بو تم ودنغو ان دليلاجي ها اوهوتي أسليج من كتاب الله جل جلاله وعدم سلطانه انون بوهر سنة النبي جميد صلى الله عليه وسلم بتفسير سلف ان ميدن فامرو الدين من ديدين النبي جميد امري بي يو كان جمدون don do ciftoran der deftema ko den jalno den her wakkati ji fere fere ha gure fere fere ha munasabaji fere fere wad go dursugo be derdirabe man do en timnobe thalathatul usul dum deftere bo alhamdulillah nde en do kunje dum en don janga dum en do pami ko ni her mare enon bo en don jangina ni bibbeji meden dum khairu mawdo en dottoro alla bezzana en khairu ma jumman e to man o wino en thalathatul usul ay usulun thalatha wa adillatuha hado andal meden wa di bo yotto ila sittati usulin do man bo pat be dalilaji man banu salaf en lati ko an no hujjaji ha deftere alla be sunna annabi jamin sallallahu alaihi wasallam asende kam der mo yere tilimne de alla cendo faabori en be mare eltugo mako modi bojo teddudo odo do o fonda mo o longina mo andal tilim gal gal o janga her modi be sunna artube sedana be do labgo ande mudumen be cedano mo andal mako ha don man do be zakkaina mo alla fonda mo windana en defte tilim de banni en jotto ha en gonden pat e tawa en do dum don nasta der hifzullahi jalla wa ala lidini allabi inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidun modi bo men wi muqaddima ka o artiri de ko soggane en asliji salafin keji ni dina yimbe marde tauhidi lati maheta do modon o wi min ajabil ujabi wa akbaril ayati dallati ala qudrati al malik al ghallab sittatu usulin bayyanaha allah ta'ala bayanan wadihan lil awam fawqa ma yadhunnuhu adh-dhannun thumma ba'da hadha ghalita fiha kathirun min adhkiyai al alam wa uqala'i bani adam illa aqall al qalil modibbo men wi der kaye fi jiburdandi kaye fiku enon der ayaje burdan de maunugo chapotode bi adama do bawde alla lamdo jalotodo kodume asliji jeegodi alla wangini labbitini o wangini di bo labbinki labkital her deftere ma ko kala bi adama jo juldo giddo gonga dabbitan do rewgo alla tammotodo aljanna alla kampat giddo lawol imanako kanyum man do faman ko alla wi marata billa ngam alla cendo don wadi fitra bi adama her andugo alla on woni deweteedo fere mum taw hawtane be tanamaako kama qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kullu mauludin yuladu ala alfitra toni ayaji jippina ma do annabo en jangide do dum hesitingo mithaq wonno der berde bidde adamen alla eftini dum en do tawato bi adama jillindray be yimbe fewre jangay ha yimbe bidda do tawawo jaban gonga wala billa be gonga yo do dum moyere maunde jamum de jawmirawo wadi her bidde adamen bowe wa idh akhadha rabbuka من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى إلى آخر الآية يوطو أوي ديركو سبوتو باودي جاوميرا وتدرو بانيدو دو ودي غام كانكو أون jippini gonga gonga man bo kanka kan jaloto wala jaloto do gonga majum man no modi be fewre kabdiri pat pewe mabbe man loroto do mabbe o wi wodi asliji jeego do alla fondi yimbe yidde gonga be tokkibe annabijo enon bo be tammoribe jawmirawo hulanbe alla on fere modon alla wanginade be asliji man do asliji man ila bitalher deftere alla chenido fawqa ma yadhunnu adh-dhannun o wi dum buran ma dede no yikkanbe gikkata hakke lata dum hunde de Allah hoyini her bi adama giddo gonga kam pad yerdoto ba Allah wi wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min
فهل من مدكر او ثم بعد هذا باو من بي بولوا دوم دوم من فو بي لاب غوغا بي ادم تو يدي فام غوغا فامن دوم الله هوينني جيدو غوغا اما بي من بات اوي اتوان burnal der joybe her dunya do pat ha don be mbaiti bofol her masalaji jeego di be baway fam godi yimbe do limta be bo biya dum marbe duubi marbe hakkiloji marbe jojoji amma joje man pat gallabi fewre iyadan billahi jalla wa ala ha don man ndeni be celi lawol gonga do margo mabbe duubi na fayi margo mabbe joje na fayi margo mabbe bawdeji na faybe jawmirawo majjini be falamma zaagu asaqa allah qulubahum alhali to en loraki asira annabi jo no wadi be yimbe do nda abu jahl wodi daraja min qabilati bani makhzum da abu lahab abdul uzza ibn abdul muttalib min salilati bayti abdul muttalib abdul muttalib dum goddo latino do mardo daraja idan ha do tawa kambe latibe marbe duube marbe bawde ardotonobe julurde ardotonobe hijju haban be biyan be gasinan do tawa ha don ghalitu fi hadhihi al mas'ala en baiti aybe be bawai famgo asli jidi do hakkiloji mabbe jibi gam be don gondi be buden be don gondi be mallum en bi koyen fi hini tawa bi adamajo wala daraja o mariya makka wala andal o mari na ardangal ha julurde man ko nandi banni amma tawa alla hoynana be famgo gonga wari hadise ol chahingol rawahu al a'imma min hadith muawiya ibn al hakam as sulami alla yardomo de kordo ma ko don no durana mo bali ma ko kordo man yehi yebi bali ma jum man sundu wari fori bali goddi fere ha don man o berni o mari kordo man den man o wi o micciti radiyallahu anhu ko wadi o mari kordo man o annini o yidi o rimdina kordo man o hoci o yaadi be kordo man ha nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam nden man annabi jo men yami kordo man wiyata kordo man yo aina Allah kordo man wi fis sama annabi jo mo man ana o wi anta rasulullah annabi jo wi atiqa fa innaha mu'mina kordo man windata inde mum be arabia jangata windata na der mawbe yimbe makka ban der horde der maccube der lesde ila ghairi dhalik amma ko wadi banni li annallaha bayyana ad-dina bayanan wadiha ngam alla wangini dina do bangin kilab kital on mo bernde mudum jillaki be fewre kampal tawa jakoto gonga ka annabi jo men muhammad sallallahu alaihi wasallam jangini sahabu en mo modi bo meden bo mobtani ان وداني ان حجاج من كتاب الله ومن صحيح سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اهل العلم من قبل جمن اندبي نجيله سلمان الفارسي وام دغم لسد فارسه وتيلس دو بادو دبيتي دين لافكا ويوتيا يهودين امي مو دين ماب من دو كامبونيكا ماوب ماب ملوم ان ماب او تاوي ويو من كم دين لافكا تلغين مين دو جودي بي ماب امي مو تو دين لافكا غيدا كم ديلو ابابل مارنغال ديبينوجي في جزيره العرب تون دين لافكا تمي ورتوراغو ويالي nasaren bo banni be bimo banni o yotti lesdi majuman o do himbinde annabi jeman wurtodo de annabi jeman wurti fa amana bihi wa dakhala fil islam fa qala qa'ilu al muslimina der mallum en julbe be bim laqad rafa al islam salman farisin gi salman farisi na arabiyun na qurashiyun na odon der tani rabbi annabi ibrahim rontuno be julurde da rontube julurde do ki jender mare do jule der mare kana masirum ila nar iyadan billahi jalla wa ala de man ko de nafi be ko wadi ngam Allah sheni do teddoro bagido majjini be de majjere be mariaje be jillindiri be bidda adamen tokki be fewre be shirku be bid'aaji Allah sheni do ren kala jullo fu Salmanul Farisi Allah sheni do teddini mo Allah famni mo dina majum li anna Allah bayyana ad-dina bayanan wadiha to goddo jangi dina mo dibe sunna wonbe do lawol lamgol dina man Allah hoynana mo ka o famaka to goddo madake e fedindiri be mallumen bil anani wazuji mabbe joda kerma be jangiya mabbe bernde mako jibo ngam berde mabbe jibi de warta waya gonga waya jogibe gonga o wi'a wadan dabareji no faddoro gonga wayam kuruna wayam kurullah wallahu khairu wallahu khairul makirin falidhalika huna anna bi'o man o wi'ata do ngiele shirku noy derfiri mardo lenyol annasiba aba lahabin alla jippini do mako tabbad yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu malu wa ma kasab bilal machudono ha makka wadono jaggano umayya umayya mata wa dakhala an-nar enon bo abu lahab Allah jippini ayaje don jange wonastiite wonastaniite Allah do yangita mo hawrule Allah yangita mo nyande darangal kanko be debbo mako da odo maccudo annabi je mo Bilal minani kosde mala der aljanna annabi je men sallallahu alaihi wasallam basharahu bil janna sahabo en be pat mabbe annabi Allah wi fi shani wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar wal ladina ittabawhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhum enon jom annabi je men
sallallahu sallam inana kebe be darajaji fere fere yo hado dum wazu ha meden enen bo hani tefen lawol no labbitinirten berde meden jangen dina labka kado do keben gonen ba artube majum man Allah cendo rena en her majjere be erde o wi wala mo andete watu hakkilo be andal gal do gal labgal tal hebgo gal koydum amma yimbe marbe jojeji her dunya do be marbe hakkiloji yanbe be ngodi hakkilo do burnal mabbe pat majji wofi wawa heptugo masalaji man illa aqall al qalil sey pamarum tulli dan dum famdugo der pamarum man ma dum masalaji die modi bo men wi al aslul awwal asli wal aranul der asli ji jeego man ikhlasud din lillahi ta'ala wahdahu la sharika lahu wa bayanu diddihi alladhi huwa ash-shirku billah wa kaunu akthar al-qur'ani fi bayan hadha al-asl min wujuhin shatta bi kalamin yafhamuhu abladul amma thumma lamma sara ala akthar al-ummati ma sar adhhara lahum ash-shaytan al-ikhlas fi surati tanaqqus as-salihin wat-taqsir fi huquqihim wa adhhara lahum ash-shirk billahi fi surati mahabbati as-salihin wa baihim o wido asli wal aranol asli wal man do kangol gol woni maunira wal asli ji fu wala asli wal maunato asli wal man wala andal maunato andal man o wi kangol gol woni labbinan go Allah dina labbinan go Allah dewe ende umri en dewen mo be maje ta kawtanen mo ko be moy her rewgo mo be dewe man enon bo Allah wangini liddi wol dewal majum man lati gal to a wadi gal Allah yerde kugal ma labado Allah de wangini ikhlas noy bibbe adamen jottorto ikhlas no bibbe adamen andirta sharqiji di jottinan di be ikhlas Allah wangini ko jibata dewal bi adama bo labbini dum lati liddi wal tauhidi liddi wal shirkan go Allah man liddi wal dina labka man Allah wangini dum o wi kanjum dum woni hautan go Allah be tana Allah o wi deftere Allah ro burnal mare pat ayaje joli do wankin go asli goldo do wigo yimbe dewe Allah fere um takawtani Allah be tanamudum do wigo yimbe tawhidi do lawol man gol Allah cendo tabitinta bernde bi adama do no o mari haje enon bo do lawol gol o yerdani jiabe mako o wi yimbe ngati hakkilo bo takawtani Allah be tanamudum ngam to bi adama hautani Allah be tanamum kanjum dum woni o waitake geddal gal Allah yafata ko mom o waitake bo tonyange mawdo ngam o tonyake Allah wala mawdo gada Allah fahuwa al malikul ghallab kama qala al imam al mujaddid شيخ الإسلام والمسلمين محمد بن عبد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله جل وعلا إذن أويقرنا الآية جغر دير دفتري نيبار دفتري ألا تدون نيبار ها وانجنان قوين أصلي والنقول له قال وجهو جي فير فير بي بولي دي بو فامن دي بردان او بلكي دي بغن دير جاهلي ان ما فامن دير انجنغي أمة الناس ان ما فامن هالمن أوي ثم لما صار على أكثرنا الأمة ما صار أوي باومن دي دنيا سجي لا تير أمة تورين دي قرنا الكلاتي هرما relati tokkago jahilare be accugo tauhidi be ayaje de Allah jippini do annabo en hadon man seydan wanginani be labbinan go Allah dewal do banawi go yawago salihien banawi go yawago walo en yawago buude en yawago mallum en fewre enon bo ustugo her darajaji mabbe soyde teddingo be ko wadi ngam be jogitobe kambe be rewetebe her gay Allah be daktinana be ko Allah harmini be karmina do mabbe ko Allah cendo harmini enon bo seydanuji man banginani bibbe adama en hautan go Allah do be bi yimbe hautan golla do kanjum dum woni yidgo annabo en kanjum dum woni yidgo salihien be tokkago be hado de jahilare man sankidi shirku warti tauhid tauhid bo warti shirku billahi jalla wala kuje man panjillindiri ha hakkiloji be adama en hado modi bo men keedi famtin go en her asli won goldo do ha o famtinen to bi adama famay maana la ilaha illallah bi adama famay maana la ilaha illallah o wata hakkilo bernde ma ko nyawan o yi an balejum danejum danejum bo yi an dum balejum nyibre o yiadum bana annora o warta o yiadum bana nyibre shirku warta tauhida ma ko tauhid warta shirku ma ko ko wadi ngam Allah on jippini dina do kanko on umrata en deedeino o mari haaje ko dewretan mo be mudum o andini dum annabi jama ko tokkoden gallawol annabi jama ko walla artini jippin godo annabi jemen lamma arsalahu awande o jippini suratul muddathir do mako o yimo qum fa anzir umma ya rentin yimbe biyaabe be ndayo hautan go Allah be tana Allah do to be kautani Allah be tana Allah wala ko kude mabbe nafata be na julgo mabbe na sumaeje mabbe na dewe mabbe luttude enon bo taja labbidido taja kala rewobe labbidido pad warujza fajur teddin jawma sennu kude ma ha shirku billahi jalla wala kanjum dum woni der aya yo jippinaade do annabijo wa kullu nabiyyin kala annabojo to Allah ne limo her yimbe mako bo pad o
وروي يمب ماك اعبدوا الله ما لكم من اله غيره اي اعبدوا الله ما لكم من اله غيره كان جمدون وني معنى لا اله الا الله اي دويتي دو غونغا ولا سي الله تشني دون فيرم هنا ني ريويغو الله وير ايان غورك واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وير ايان غورك فيري ولقد بعثنا في كل امه رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت وصح في الصحيحين من حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه النبي جمن جايم ويم أتدري ما حق الله على العباد وي الله عالم النبي جو يتم حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا لكم بياد ما سيفا ما عند المون راول هك بردان امونغو كان جمدون لابنان قو الله ديوال لابنان قو الله دينا تهوتنا الله بيتنا الله بياد ما لسمو لا والتوهيد ورنتو لا والكجيبة توهيد ماكو لا تشركوا بالله اي آدم جو تنيو يدي فامغو مسألة والنغولو وجاج لا يتلتبتي ها فامتين قو بيت آدم ين مسألة والوان دون ولا هاجب يا آدم سيئولاتو او مودي بوجو ولا سيئولاتو او ودي يويري كونندي بيمورم الله هو ينني يمي فرفامغو مسألة والنغام دوما قول الله تقريب بيت آدم ين فطرة الله التي فطر الناس عليها وقال الله جل وعلا ها حديث والإله كيول قول النبي جمن في الليهر جومون هذا من النبي جوي يقول الله تعالى خلقت عبادي حنفاء فأتتهم الشياطين فاشتالتهم عن دينهم وأمرتهم أن يشركوا بالله ما لم ينزل به عليهم سلطانا والحديث صحيح ثابت في كتب أئمة الشأن رحمهم الله جل وعلا ألا تجيا بما كبر الدول لبنا نقوم دول بداي بهوتا نقوم بيتنا ماكو كان جمعون ولي بآدم تورتكه الريد دادا وقت ألا تقتل دمنا بآدم ورتتاكو الشركنا ألا بآدم ورتتاكو يد ألا ولا لا يارونا تاجنغو بآدم تورتو ولا لا يارونا تاجنغو dande bi adama bi adama to wurta kedo en bi taw goddo dariga kaza inna ma yakhruju musliman o wurto o juldo o labdo alal fitra bawo man toni o hisai yago wonda be yimbe bid'a fa abawahu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisanihim kajun allawi annabi jo warujza warujza fajr idan hado modibbo men sappinen asli wal mangol lati ma'na la ilaha illa allah debetedo gonga wala si allah jawmirawi dhalika bi anna allah wal haqq alla onwoni gonga ay alla onwoni debetedo be gonga kanjum dum wadi fintu godo famgo nufay ikhlas her dewallo dum andal maunira wal biada masifinta do magal ko wadi gamimbe majja famgo mana la ilaha illa allah wadbe bi la ilaha illa allah do tago wala sai allah disko wala sai allah nafo wala sai allah torro wala sai allah fadallu ma ad-dallin wanharafu ma al-munharifin hadon man be jottaki at tauhidi ko wadi allah tagi himbe waddi himbe do be jottaki at tauhidi majuman kanjum dum o finditini en hado allah cheni do teddoro bangido la ilaha illa allah do hande wa mo ta kautana mo be tana mako dallaman o leni lelabe kanjum o wien heferbe makka do to a yami be awibe motagibe be mbiyan allah moris koton be mbiyan allah moni jawmu al arshi moni jawmu asaman jidido do patbe mbiyan dum allah man on falidhalika huna had goha nuddin go alla ononi tago alla ononi disco alla onon nafo alla onon torogam kanyum kam nasinta jawmu aljanna abu jal don nuddin mas'ala wal man shirkana alla ha magol kala hefer e paddununi mas'ala wal man hatta fir'aun qala allah wa fi wajahadu biha واستيقنت انفسهم ظلما ظلما وعلوا يوسينغاتن هكيلو بيب ادمين وران بيدو اند دينا دو اند مودي باكو الحاليبو دوميم ماجوبي بي اندا اندل موني راول بينغارا بي لا اله الا الله لام دو ولا سي الله بشالو بي لا اله الا الله تاغو ولا سي الله بشالو ولا بو وب اندر ماب بينغارا بي ولا باوان دو تاغو سينا القادر على الاختراع ولا لا قادر على الاختراع ضلت المعتزله ضلت الاشاعره ضلت الماتريديه والى غير هؤلاء ضلوا في هذا الجانب توا يدندنون حول الخلق والرزق والتقدير واللبو الملك لله جل وعلا يودو سيبنتن دومان غمتدا بيب ادمن تشتينن هرلا واللامغول فترى واحد يردد لا اله الا الله مره اجنيج نرنيالد لكنه يشرك بالله ويستغيث بغير الله جل وعلا ويدعو غير الله ويذبح لغير الله ويستعيذ بغير الله ويرجو غير الله ويتوكل على غير الله جل وعلا ودو لا اله الا الله جويتا دو ولا نفرم كوادي غم لا اله الا الله من ودرناك شرطي جماغول او ويرينغول دونا اندال او ويرينغول دو غيداده ماكو الله الا من شهد بالحق وهم
وهم يعلمون. فعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر واستغفر لذنبك در سرقجي موت يا سرقجي لا إله إلا الله العلم بمعناها أندقو معنى من باو من بو دقم يدقو kalima wol man dagam gongdugo ha wi gongol dagam yakkikingo ha wi gongol dagam biadama o lato o dowtantodo Allah herko la ilaha illallah dabbitirtamo bimaana andal man ngal hauta der bernde ngal wurto a demgal terde luttude bo ngurtina andal man enon bo dagam jabgo la ilaha illallah man yerdago la ilaha illallah man enon bo al kufr bima yu'badu min dunillah ufran go kala ko rewete her gay Allah yo sharqiji do pabbi adama sefi تدوماجي انت مي جانغو ان شاء الله ها مناسبات دي غاراندي ها رساله شروط لا اله الا الله وهي من جمله دفتر الامام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله جل وعلا اذا لا اله الا الله ودي شرطيجي نون بونغول ودي ركنوجي بو غولوم مار ركن النفي وركن الاثبات لا اله الا الله ما ديفته دو غونغا ولا نفيت كل ما يعبد من دون الله باطل كلا كوريتير غاي الله فات اريويدوم كانجو وني معنى فمن يكفر بالطاغوت باو man bo al ithbat ay ithbat al ibadah lillah tabitinan go alla de wal fere modum kanjum dum woni maana illa allah allahi faman yakfur bit tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa den man o jogita ke boggol cembingol be magol o hisrata ngam to la ilaha illa allah la bay bi adama riway ko reweter ga alla pannu ini dum fewre enon bo tabitinani alla de wallo boggol gol o jogido gol yottintamo o do'oto ba allawi wa man yushrik billah فكأنما خر من السماء فكأنما خر من السماء بنا دغام دو اسماتون او بلتي او دو جيبو ها او ورتها لستو نويرا غريماكو فتختفو الطير او تهوي به الريح في مكان في مكان صحيح تولي بيفتومو تشامبيتامو انون بو هندو سكينامو هر نوكو جلاتي دي ديو ناتاتا دير مودوم لوغودي يودو بي ادم سيفينتا ولا تو دير بين دير بي الله وي حنفاء لله غير مشركين به ولا تو دون دير دايو توبه شركو كانجوم غودو ارتيرتاتاون لا اله دو اندا شركو حفرنا شركو دايو هاوتان غو الله تو وودي بي كاوتانتا الله بي تانا الله بو غودو باريدينو هر مابه غودو حفرنا به بان ابراهيم كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوه والبغضاء لان قوي انا براء منكم ومما تعبدون من دون الله الذي النبي جو يقول يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد الا ان قال لكم دينكم ولي دين اذا دين الاسلام قائم على التوحيد دين الاسلام ادري دو دنگرال منغال كانغال وني وديتنان غو الله تشندو وجدين غومو بي ريو غومو فيري ماكو اندي gongoti mako ha labbinan gomo dewal to bi adama wari der majjube kadi bo wobbe don bi la ilaha illa allah do wala deweto do sai allah la ma'buda illa man la ma'buda illa allah do bonder bofi non jottinande a shirku billahi jalla wa ala yani wala deweto do be ngidi wi gomayo kala ko dewuda paddum allah dewuda non arewi allah arewi annabijo arewi walo en arewi fotoji abilidi awi be barkamaji yani hado in harafu ha andugo shurutu la ilaha illa allah be arkanu la ilaha illa allah be maana la ilaha illa allah de dino tawahir ayaji allah ba modi bo meden pistani en rahimahullahu jalla jalalu وعظم السلطان يويغ لا معبود إلا الله كم دين هوتنو بألا من المتصوفة ومن لف من أصاب وحدة الوجود ويان بكالكم يتافودهم ألا الله في كل مكان بذاته بين بيئة ينكرون علو الله علوه بذاته الهالب جومرا هو العلي سبحان ربي الأعلى جومرا ودقني دوال أرشمورهم وروكوتشي دوال أرشماكو دوصف دوري بصفة أنغاغو يخافون ربهم من فوقهم أأمنتم من في السماء وهو بائن الخلق وجلين ربي تقالي ماكو بذات ماكو وهو ما خلقه بعلمه وسمعه وبصره ورون دي بتقال ماكو دنغوني بار ورو أين دي بأندل ماكو ولا كورتو غير أندل ماكو قد أحاط بكل شيء علما فبالتالي بآدمين المنحرفون في هذا الجانب بأرتي ديكو انبيا ولا ديوتي رو بأرتي انبيا لا موجود إلا الله
دووني تعريف التوحيد عند المتصوفة الضلال أفان الله من شركهم ها بنغرتيرا كو ادو ولا شرك بو بناي غادو بادو الله نون سيري بودوم هاما بيا غوا بودين بودوم بيل غو فوتوجي دوغيتير غودي بركا النبي جوادا نمني بركا النبي سو الى غير ذلك من الشرك بالله جل جلاله وعظم سلطانه دي بي فامي يم بي فامي بيدوم شركو بي غاداتا بي ايغيا كلمه ول من غلاول دويره ما هاند دو فوري بي اتشي وي غو لا موجودا بي بي لا ما ابودا ko wadi ngam to be bi lama abuda to goddo hakkilaydo dum be hakkin tan be bi ay lama abuda illa allah do tammoda badum yimbe sunnago tammoda badum yimbe marbe tawil lakinnahum yulabbisuna alhaqqa bilbatil idan as-sahih fi ma'na la ilaha illa allah la ma'buda bihaqqin illa allah illa allah wahda wala dewete do sey bi hakkin do warato bi hakkin do ware pad hala man do dum hala fewre hala man do daga tako nuddin goka daga tako wolwu goka bal hala man do kanjum do woni aynu shirku billah do goddo wala dewete do sey allah kam ko wadi ngam rewetebe kam jurga e jawmirawo yo rewetebe man patche do da dum fewre kufranabe be rewetebe her gaay allah be rewanbe be her gaay allah man do ndayo da be li anna hada min at-taghut allah faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil'urwati al-wuthqa yo aqida meden gonka do lawol salaf en do mana la ilaha illallah labinan go alla dina rewa mo fere mako tahawtana mo betana mako andamo be inde mako be sifaji mako enon bo fama wodi ko jibata tauhidi man lati yottina bi adama ha shirku kangal woni geddal mangal yo mas'alaji man pat alla wangini di bal urnal ayaji qur'an pat ngari am bangina asli won gollo bi adama ko o latake o tulli dani be personde fam go faman mas'ala wol gollo thumma lamma sara ala akthar al umma o ingata kilo kadi majjube don jurha la mana la ilaha illallah be jollo julurde be biya be chatanani be be ngazina lakinnum dullal yimbe majjube watan be akilo kadi burnal yimbe pat ngarti jotta kam do tanake sheidan la wanginani be ikhlas do banadum yawa go modi be fayure to be ngari be chanji dina allah do to asali jaban go be do be biyana ayawake mawbe ayawake modi be ayawake ndottien ayawake ila ghairi dhalika min alkalimat albatila allati la yanbaghi an yultafata ilayha hanai yechiti her kalimaji man gam annabo en tappi halaji ba'i banni man e kujje kakkilanaidi yo be ngartan be churdinana bibbe adama en yo wadgo shirku do kanjum dum woni ikhlas enon bo wadgo ikhlas darana go tawhid do be ngartira ba kanjum dum woni shirku o yi watu hakkilo boddon lisma deftere jawmirawo teddudo bangiro andu andal tawhid do kangal ngal woni andal mawnirawal de kam hani bi adama janga ngal ngenda mudum pat ngam annabijo seyday do domagal dubi sappo fuddiringal bawo man bo ha madina sharia jo don jippo bo o don lornangal man non ha o wari maygo bo kangal man ngal o wolwanta sabon kangal ngal man o rentinta sabon tangada ko firtata ngal yo da'watul anbiya don maha do daya go shirku billahi jalla wala lidhalika qala allah li rasulina sallallahu alaihi wasallam qul hadhihi sabili ad'u ila allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin kala da'wa to kawi kado yowno do kugal bongal do gikuji da'wa man batila ya ikhwata al-iman si da'wa man rentina shirku billah kanjum allah mabiri aya man be wa subhanallah annabi jo ya wa ma ana minal mushrikin annabi ibrahim allamanimo allawi annabi ibrahim do ummatan qanitan lillah dume allawi ragare aya man walam yakum minal mushrikin wala takin der hautan wa bi allah yo do dum mas'ala wal kimmidini ngol modibbo meden famtini en ngol haado do ngam ha dina meden labga ka do kalutta wala ko jilli der maka chakoden gede tan allah kam pat chakkinen dum lutten gedal be nufago allah on fere modum her dewe elatiide ngadanten jawmirawo ha ko umri en yo do dum mas'ala wal tilimgol jawto goddo fami ngol do o daroto o radda do seydanuji ginnaji be yimbe wal tiran be do wailitid go hala wartira ikhlas shirku wartira shirku bo bakanjum dum woni tauhid ngam harmin go ko Allah daktinani bi adamen be daktinan go bi adamen ko Allah cendo harmini do mudumen Allah cendo famnu en asli wolman modi bo men wi al aslu thani asli wol didabol amara Allah bil ijtimai fi ddin ونهى عن التفرق فيه فبين الله هذا بيانا شافيا تفهمه العوام ويجامرا امر جياب ماكم بهوتغو ورتا دو برنده ووري دو دين ماها كدو توحيدي دو سنة النبي جرو بپن مبه بكوتا بنغرتا ببرنده ووري برد دو سنة نغم سنة كان جمدوم تفسير دفتر الله كان جمدوم لاتي لأتنان يمب توحيد ونها عن التفرق فيه وهدي يمب سندتا غبو وهدي يمب فتا غبه يمب لطا
do ayaje de Allah jippini do annabijo pamrade bo de deno annabijo famride jangini de sahabo en mudum yo hado do yaqsudu rahimahullah al-ijtimaa fi al-adyan wa ijtimaa al-qulub kanjum dum woni hawtugo berde bibbe adama en do de patmaje de garta de do do gonga de do maha do tauhid be lawol gol annabijo wonno be sahabo en mudum kanjum dum annabijo men de o wiata sahabo en hadise wol chaahingol خرجه احمد وابو داود ان والترمذي وغير واحد من اهل العلم حديث من شاهينغول مودي بشاهينغول بل مودي بيروات وثقات كانهم بدور واقمار لصحه هذا الحديث هذا من النبي جميل صلى الله عليه وسلم وستفترق امتي على 73 فرقه امه ترام سنديت توغبي شابان دي جيدي غيلله وي كلها في النار غبي شابان دي جيدي تاتي كلها في النار ايباددون دير ييته بي جولبي نابي فيربي اما النبي جو kalti do mabbe be yite ngam be nasti bituaji be nasti dariqaji kallude yusalluna wa yasumuna wa yazukuna ma'al muslimin illa wahida sayyibre wore kayre kamde hisi kaltol heriite alla renande abituaji a dunya alla renande heriite a alakhirah dum de be jami annabijo mani ya rasulullah o wi hiya al jamaa yo jamaa manon o wi en hadu annashtami ala hadhihi al jamaa qala al barbahari rahimahullah sharh al sunna o wi wal jamaa majtama'a alayhi sahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam jama'are marande haje kauten donone wonnodo loroden dare no sahabo en pamri dina no sahabo en nuddinere kauten dono be kauti berde meden lato gote do gonga kabe gonno do mudum kanka kan annabijo be her riwaya fere ma ana alayhi alyawma wa ashabi no gonmi do mudum min be sahabo enam yo hada huwa ijtima'ul qulub ala ad-din alwahid hawtu go berde bidda adama en pandayo bidu'aji ndayo dariqaji lismo kongol alla wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili yu alla yonaken o wi'en en panmen kauten garten en goddo goto gerdoden dinaka alla yerdanen ba alla wi fi shani al-imtinani ala sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam o yadhkuru id kuntum a'daan فأصبحتم بنعمتي إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها قد بيدومين قد بيدينك ألا جبني دعا النبي جاء الليبي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ون قد موتون كوتي نجوبو نلاتون دو تنغور دي قوغول ألا قوتو الچمبين قولو تنغورون كوئي موتون بيما قول ترقي موتون قد كوتا دو ما قول إذن هادو هوتو قو anditaado je Allah umri endo yimbe be kauta do dina labka maha ka do tawhid be dayo shirku be nastalaw sunna be fama dina be famu salafen Allah rentini be bowi be yo tata be chendito be garta gebe ngam to be chendita ke be ngurta ke der jamaare de annabijo wonno be sahabo en hawtube do dina labka ka wi alaikum bi sunnati wa sunnati al khulafa'ir rashidin do yimbe man be garta min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a bal iyadan billah nyande dargal Allah wi tammilata go bana be tammilata go wataswaddu wujuhun fi hini alla chendo jalbitina geche mu'minin o yawma tabyaddu wujuhun qala al imam mujahid ibn jabr rahimahullah jalla wa ala tabyaddu wujuhu ahli sunnah wal jamaa ay ahli al haqq alladhina ijtama'u ala al haqq wa lam yatafarraqu geche yimbe andube gonga lati tauhidi be sunna be pamri dina be famu artube do nane ma be kauta do gonga man berde mabbe garta gote wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda allaha wa rasula walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman wa ayyadahum bi ruhin minhu ayat yo umman do jawmirawo teddudo bangido umri en annabijo mako solni en do andugo daraja berde de do taade chendito ko wadi ngam to de chenditake be ngurtake nasti shirkudo be ngurtake nasti bidu ajido kanjum dum warti bi adama wanyabe wanya bo bidu ajiri be ngoni do modum wanya shirkujiri be ngoni do modum Allah hadi en senditago Allah wi ngarten en goddo goto ngam senditago waddan fitinaji ngam senditago waddan tikkere jawmirawo teddudo bangido yo dina kaado kangota ka fuddi zaman annabijo min sallallahu alaihi wasallam o do hauti kanko be sahabo en mako berde mabbe pat gote
unjanga gonga hamako erde man de do pama gonga wala dariqa fere zaman annabijo men sallallahu alaihi wasallam wala shirku billahi jalla wa dun raddado shirkuji odo yankira do shirkuji billa sahabo en man hakke dina man do ka tabiti der berde mabbe jama'are man warti wore do de annabijo umribe derdiri hakkune mabbe do ha madina de yimbe makka ummi kuci do wallahi derrago man guburi derrago ngulenyo ya ikhwatal iman allahi walladhina tabawwa'u dara wal iman yuhibbuna man hajara yuhibbuna man hajara ilayhim yo enen boyi pamen mas'ala wollo kauten do dina lab katawaka annabijo juldo pat anda koni do ma ko lato o juldo do jogi silama chaahido tawado ha zaman annabijo silama man bo kanka kan woni sunna kanka kan woni famu salaf en kanka kan woni dina ka salaf en ngoni do mudum o dayo sendita go yaw nastan dariq aji bidinke jiro dum man do yolloto ha ko Allah cendo hadi o warta kanko odo do o konnejo Allah o konnejo mu'minin o wi jomira wangini umrugo en kauten do dina berde meden lato gote do Allah umri en dum wanginani en ayaji her mas'ala wol man do banginki labki nyawndanki kala paman do ayaji man pader sendita go be tokka go bidu'aji tafhamuhul awam o wi ko amin ko en goddo mo jangaisam mo windata mo jangata mo lataki bawando timgo bawando jangugo kanyum man do faman mas'ala wal man do famu timmitiddo wana hana an nakuna kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu qablana fahalaku alhadiyan la ta gonder ben sendititobe bawo man be lura be garta be gebe gebe tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta annabiyyu ala kulli sabilin shaytanun yad'u ilayh be garta do kala datal padwodi shaytan wol doddari fiyam baggo jono yimbe do bidu aman iyadan billahi jalla wala shaytan wara wonna be hakkiloji kadibo holla be bana be lurai alhali bo be don luri be don gaingay tir akune mabbe ahlul bid'ah yal an ba'dhum ba'da ahlul shirki yal an ba'dhum ba'da qala al imam mujahid ra'aya kayaka yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh wa wi taswaddu wujuh ahlul bid'ah wal ikhtilaf taswaddu wujuh ahlul bid'ah wal ikhtilaf geete yimbe bid'ah be lure accan be gonga nasta dariqaji kalludi bo be bid'aji kalludi kambe bo geete mabbe njibo alwakurum embettam berawanga merare wanga do mabbe o wi wa zakara annahu amara almuslimina bil ijtima'i fi ddin o wi nde Allah hadi en sendita godo bayar aya garka fi surati ali imran o wi wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu الآية إذن هادو أوي ألا لمتنين هر آية جباوان ديو هاديين سندتاغو بي لورغورو غام دون جيبان جماعة رميدن و أمري جول بي بالاجتماع في الدين بي هوتوغو ونا برد اما بي لاتو كوتا دو دينا كاو يرداني بي بي دايو جداد ايجي بي توكاغو ملوم ان بدعة و هادي بي بو سندتاغو ويزيده وضوحا ما وردد به السنة وي حديث ايجي بونغاري نجولي دو مسألة والمن بولي دي سلف ان بونغاري بس دي آية جيمن لأ itinan gode bi adamen o wi amma be man par min al ajab al ujab fi dhalik der kaye fi jika tullidan di kaye fi her mas'ala wal bolwa gol gol thumma sara al amru ila an al iftiraq fi usul al din wa furu'i o wi warti jottakam zamanu jidi sendita goha asli dina be ha liche dina do kanjum warti andal her yimbe bit akan gon be biata goddo man andudo wala gazo wala pamdo dina al halito yonotodo do gonga bo yimbe ganyamo onotobe do senditir gobe be adama en bo kankon yimbe darata bana wodi ko andi ha don man o wi hawtugo do dina ngota radda do bidu aji wi yimbe lore dede no annabijo wonno be sahabo en go yimbe fewre ngarti bi bolwando do man patna kefero wala ginnado la yaqulu illa zindiqun aw ay majnunun patum do sappo do ghurbatu din ko dam ko dina kanjum dum wi sappago en do banni man do ngam keben dayto den lawol bi be adama en sanjitobe haqiqaji annabijo kitale esto je ngaran ha kitalo stage man to de ngari do pewo wi'e gongajo wi'e pewo fasikijo wi'e odi amana mardo amana bo wi'e fasikijo yimbe majjube jahili en be biya e bolwan do mas'alaji dina bananeten jotta yimbe banga wala koko be andani dina kado do e biya be tidanan dina be ballan julbe fayad'una ila albid'a wa yad'una ila ash-shirk bi ajawi go yimbe kautanon
kudangam yimbe en padmen en julbe ila ghairi dhalika al halibu julbe man dobe chenditto annabi jowi man ya'ish minkum badi fasara ikhtilafan kathira de kam lural lorne ha zaman annabi jo be famu sahabo en kauten do lural man jaddo hawtugo do banniro warti sunninkejo wonani dede ko annabi jo alaikum bi sunnati wa sunnati al khulafa gomo be wayi gomo wayi go ko huwata lati bid'aji lati shirkuji iyadan billahi jalla wa ala gama biada mayotto ha dewal mangal jamgal allah tabitinirta imanako be magal der ernde mako banan dinnane ulaika kataba fi qulubihim kataba fi qulubihim al iman modibbo men wi al aslu thalith اصلي والتتبل ان من تمام الاجتماع السمع والطاعه لمن تامر علينا ولو كان عبدا حبشيا فبين الله هذا بيانا شافيا كافيا بوجوه من انواع البيان شرعا وقدرا ثم صار هذا الاصل لا يعرف عند اكثر من يدعي العلم فكيف العمل به رحم الله الامام المجدد رحمه الله رحمه واسعه كانه يعيش بيننا كيف لو رأى زماننا نيتو اي زمان مندو وي اصلي والتتبول انجل دو جيت دو لاول غونغا تمي دو الجناجي اللا ديوان دو اللا فيرمون موتان تاتان اللا بيمودون هادون اوي ان من تمام الاجتماعي اندو نر تمي جد جهر هوتو غو دو غونغا سويند سندتاغو ننغو e dowtanaago ɓen ɓe allah lammini ardini dow meɗen ko lamɗo man o laati o maccuɗo habashinkejo nananen mo ɗowtanoɗen mo her woɗende ta turten dow maako taño en mo takuɗen mo genden be maako gendal boɗgal yo ɗo o wi kanjum man bo ɗum asliwol mangol nder asliji dina ayaji ngari dow masalawol man hadiseji joli dow masalawol man salaf en pisti asarji feere feere dow masalawol man kanjum modiɓɓe men mbi hawtugo ɗo sendito geɓe ɗiɗi yeɓre worema hawtugo dow gonga laati berde yimbe pat ngarta yimbe sunninke en salafinke en ta cendito sakko nasta bid'aji kanjum dum woni asliwol didabol asliwol tatabol bo yimbe kauta be terde mudumen wa huwa ijtima'ul abdan be gonan l'islam be mabbe les lawan en mabbe les jawro en gure mabbe les ardibe lesde les mawbe mabbe her gure mabbe do ben laatibe be laamu fibani dumen anditanaabe laamuji mudumen ha do bibbe adaman julbe chora l'islamuji man dowtano ardibe man genda be mabbe gendal bongal kanjum dum woni hawtugo balli meden les ardibe meden be ardibe yakeji meden do anditanen be ardangal mabbe man do genden be mabbe gendal bongal kanjum dum o wi asliwol tatabol gol do dum asliwol mangol der asliji indi dina bi adama labata sinato bi adama don nuddini asliwol man ardido man o lati o boddo o lati na o boddo par fotan non alla umrima do tano dama bana baba ma do huwa boddum dum baba ma foti do huwa kalludum padum sottata dum sottata dum baba mala idan fa haqqu waliyyi al-amri haqqun azim hakke ardido hakke lamdo hakke ardido lesdido hakke ma ko teddudum ha jawmirawo tedduro bangido annabi jomen wi ko moyjo dowtani ardido her lesdi mabbe dowtanake yam ko moy dowtani yam dowtanake jawmirawo tedduro bangido annabi jowi man akrama as-sultan akramahullah man ahana as-sultan ahanahullah ko moy teddini ardibe allah teddina dum ko moy yawi ardibe do jawmirawo meridina dum jawmirawo derfa dum fa idan enen yimbe sunna jogibe gonga do dina meden dowtanago ardibe wallotira be mabbe ha jonde jam heba tabita soyinde nastan go fitina en soyinde suglanago ko laranai en do dina meden kanjum dum o wi der ko fibata kautal hakkunde julbe nyistudi wona her ngendam mabbe jambe de ende tabita do be lato kambe be don nanana be do dowtano ardanibe fiji mabbe lati marbe laamuji do dina mabbe timmiditta sinato be dowtanake ardibe ma jumman yo mas'alawol gol ya ikhwatal iman dum mas'alawol tilimgol modibbo men wi allah wanginingol banginki nyawdananki bi adamen kala ko saglata dum en ha ko wurtinta dum en ha wo'ingo kugal her mas'alawol man enon bo bayan man kafiyan bi wujuhin min anwa'il bayani sharan wa qadara o wi non bo o wangini banginki man ɗo be laabi feere feere nder none banginki ngal ko larani sharia be hoddirore man nde fumare o wi amma be man pat tawa jotta ɓurnal nder yimɓe wi'anɓe ɓe ɗo aaƴa andal ɗo o wi tawaɓe ɓe pat maɓɓe ɓe anda asliwol ngol ɗo kanjum tawa goɗɗo falto banni noon o wi oɗo ardi association kaza o wiyna kanko on ardi dina alaali lamɗo ɗon alaali jawro ɗon alaali ardiɓe lesɗe ɗon ɗo tawa ɓe kaɓana be laabi biɗɗa ɗo ha ɓe keɓa ɓe potpottira be ardiɓe
do'a daraja maɓɓe ɓe do'a konnguɗi maɓɓe ɗo laawol yimɓe biɗa sey pinten jamum annden anndinen ɓiɓɓeeji men be zurriyaji meɗen taa yimɓe nastana irin yimɓe ɓeeɗo ɗo tokkiiɓe tariqatu jamaati l ihwan al mufsidina fi l ardi e noon bo tokkiiɓe laawol alharakiyun alhisbiyun yiɗɓe sennitilgo jama'aare julɓe yiɗɓe tampingo daraja ardiiɓe her ɓerɗe ɓiɓɓe aadama'en kanjum ɗum woni yimɓe sunna wonɓe dow laawol lamngol ɓe nastanta jama'a hon man jama'a hon man ɓe nastanta geɓon geɓon man ɗo balɓe kakkilanta geɓon man haalaaji yimɓe man ɗo bana ɗum ndiyam nder silaawo ɗum hakkilantaake la yultafatu ilayhim li annahum tullaabu duniya ngam ɗum yimɓe tofoyoɓe dunya amma ɓe mbiddoro innde diina jawmiraawo feftiɓe her deftere mum annabijo feftiɓe en tawi anndal laɓngal en ɗon jogoriɓe deydey jahilaare maɓɓe ne woni la naltafitu ilayhim ngam ko ɓe aaƴata anndal ɗo naa ɗum anndal ɗum majjere enen kam ardiiɓe men ɗo ɗum ardiiɓe lesdi ɗum lamɓe meɗen ɗum jawro en men ɓeeɗo kamɓe ardiiɓe ardi en allah wi ɗowtanoɗen ɓe her wooɗende wanganɓe gal sera sera aaƴa mbiya créan geɓon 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 jaɓtan ardiiɓe man daraja a gaddanemin zakka gaddanemin zakatul fitri moɗon gadde boro be reta ha min gurtina ɗo pat ɗum laabi biɗa ya ihwatal iman ɗum yimɓe fotfottiranɓe be ardiiɓe ha ɓe ummina fitinaji yo yimɓe sunna pinta boɗɗum ndayo yimɓeji banni ɗowtano ardiiɓe ɗowtano mawɓe lesdi genda be maɓɓe gendal bongal ɗum man ɗo ɗum diina labka tawaka kanka kan modibbo men wi non annabijo umri en amma yimɓe ngaran ɓe kaɓana huɗgo ardiiɓe ɓe keɓana huɗgo lamɓe ɓe keɓana huɗgo ardiiɓe ngama ɓe tampina daraja ardiiɓe ha ɓerɗe ɓiɓɓe adama'en ɓe mbanga ɓe mbiyana kamɓe ɓe ngoodi diina kamɓe ɓe mallum en kamɓe ɓe ngoodi adilaare ta nananen ɓe ta ɗowtanoɗen ɓe peɗidiren ma boɗɗum be ardiiɓe be lamɓe lesɗe meɗen ɗowtanoɗen ɓe gonen les maɓɓe toranoɗen ɓe allah genden be maɓɓe gendal bongal kala goɗɗo biɗo ñiñotoɓe fotfottiran be maɓɓe e ardungal goɗɗo man ɗo taƴoɗen ɗum ndayoɗen ɗum ngam o warti goɗɗo man o biɗɗinkejo be haɓgo be maako haɓgo be ardiiɓe be fotfottirgo be ardiiɓe yo yimɓe sunna ɗum yimɓe wonɓe dow jam sankitanɓe jam tabitiɓɓe dow jam ko waɗi ngam kamɓe ɓen goni julɓe julnam ku laɓngu bo bana wiigo jam ɓernde man nde laati nde woonde nde wala ganyaandi nde wañanta ardiiɓe nde wala bondi nder ɓernde man nde haɓata hoccugo kuugal ardiiɓe nde haɓata hallingo ardiiɓe kanjum ɗum waɗi to en ɗon jannga defte modiɓɓe sunna ɗo be man ɓerɗe men laɓrata en ganyanta ɓi aadama ko allah hokkimo pat en nanayi ha ɗona o wi ko ardiiɗo man laati maccuɗo ha bashinkeejo ɗoko annabi jowolwani arabɓe nde ɓerɗe moɗon de'ita ɗowtanomo her wooɗende tata potpottiron be maako tata mbi'on nde o ni kam on gerdaaki mo yo ɗo diina men enen yimɓe sunna diina mahaaka dow de'eende yo kanjum ɗum waɗi be sankitaago anndal banni zamanuuji men ɗo tawa mallum en bid'a ɓe jannganɓe jaami'aaji ngarta ɓe nanndu en maɓɓe nder seyɗaanuuji haɓananɓe haɓgo be asliwol ngol ɗo to ngol ɗon wolwe to ngol ɗon jannge ɗo ɗum fottantaaɓe ngam kamɓe ɗo ɗum yimɓe ɓen haɓananɓe derfugo ardiiɓe wala ko on dow meɗen se ɓesdugo tiiɗal jannga diina laɓka jannga defte modiɓɓe sunna ɗo sankita masalaaji banniiɗo ngam kamɓe ɓeɗo curɗinana ɓiɓɓe aadama'en haala ɗowtanaago ardiiɓe ɗo ɗum maslahaaji duniyaaji tan haa ma ɓe ngarta ɓe jogoro masalawol man ɗo no naafiki en jogoringol ɓoyma ida uutu minha radu wa in lam yutaw ida hum idahum yaskhatun yo ko on dow meɗen ɗo hawtugo ɓerɗe julɓe hawtugo ɓerɗe ɓiɓɓe meɗen hawtugo ɓerɗe derraɓe meɗen ɗo cappinen ɓe teddingo ardiiɓe teddingo lamɓe teddingo jawro en teddingo ardiiɓe lesdi ɗo ɗum diina en ɗon ndewra allah cenɗo be diina majum ɗum allah on umri en yo kawten ɓerɗe meɗen dow ardangal ardiiɓe man ɗo ngam ha ɗowtanoɗen jawmirawo toranoɗen ɓe to en nani goɗɗo ɗon ñiwaɓe ha joɗoɗen ha jonde majum man cankiten hayruji maɓɓe tata ño en ɓe ta joɗoɗoɗen ɓe ño'anɓe ɓe yo ɗo ɗum andal ngal salaf en meɗen tabitini her defte feere kangal ngal enen bo jangeten ko waɗi ngam en ɗo tokki laawol salaf en amma luɗɓe laawol salaf en balɓe ɓe aaƴata ngoodi annde ɗo o wi kamɓe man ɓeɗo masalawol ngol ɓe giɗaangol ɓeɗo aaƴa andal amma ɓe annda masalawol majum man kanjum ɓe tawoto ɓe créan geɓon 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 ɓe kaɓana arditaago ardiiɓe ɓe mbiya ɓe ngaɗan ni ɓe ngaɗan ni ɓe kaɗan o galɗo ila gayri dalika deydey no gi'eten jotta ko sankiti nder majjere mahaande dow yiɗgo biɗa be yimɓe biɗa iyadan billahi jalla wala o wi toni ɓurnal yimɓe aaƴanɓe andal ma annda haalawol ngolɗo ɗo ɗo panño banni man non ngam yiɗgo duniya kam fa kayfa al amalu bihi ene wurugo masalawol majum man yo goɗɗo to heɓti sunna ɗo
jangi asliji di o fama bernde mako Laban o yida ardibe o teddina ardibe o darjidina kongudi mabbe enon bo darjidina dede kobe umrata lati khairu lati wodende lati jam lati deende o arjitita kobe o tokkata ko lawol hudanbe be wiyanbe yimbe man do na be ngala dewal nabe mallume nabe yimbe dina kaja kaja bal o nastanta irin yimbe wiyanbe banni ko be crei gebon mabbe kon be creata ngam ha be cendita julbe do juldo anduro gonga hakkilanta gebon ma jumman bal nastata bar rentina bandiraabe mum be derraabe mudum nastan go gebon ma jumman yo do dum mas'alawol tilimgol ya ikhwatal iman hala hautugo balli meden do outanago ardibe lesdi meden genden be mabbe gendal bongal teddinen ko be bi'ata en lati ko tabitinta jambe de'ende do dum mas'alawol mangol Allah barki en gure meden be magol jambe de'ende heban tabita her nokkuje men fere fere modibbo meden wi'al aslur rabi'u asliwol nayabol nder asliji ibi adama hani watana dum hakkilo boddum ha dina mudum laba bayanul ilmi wal ulama wal fiqh wal fuqaha wa bayanu man tashabbaha bihim wa laysa minhum o wi jomiro fistanien hadiseji labdi ngari her sunna annabijo men sallallahu alaihi wasallam o wanginani en andal ngalewal woni andal nafowal e modibbe be bo woni modibbe marbe andal nafowal be hani jangen her mudum be hani ko en dina her mudum e non bo dina kaye Allah yerdani jiyaɓe mum pama ka ndewra Allah be maka ɓe en goni famɓe dina ɓe lismotoɗa ha keɓa ndewa Allah her andal ngal Allah famtini ɓe o wi ha ɗon man ɗo Allah laɓɓitinani en andal labgal be modiɓɓe rontuɓe annabijo men sallallahu alahi wa sallam ha ɗon man ɗo Allah wanginani en lidduwol maɓɓe laatiɓe modiɓɓe fewre nandidiniɓe be modiɓɓe man ɗo amma ɓe limtatake nder mallum en man o wi ngol bo sei goɗɗo watanagol hakkilo boɗum woodi modiɓɓe ɗo rontuɓe andal salaf en lismaɓe jangu dina maɓɓe woodi woɓɓe bo mbangan banni janga defton ɗiɗon taton walla njaha jamiyaji ɗo garta gartida be ɗereho tiñere ma ɓuran ɗereji man daraja ha jamirawo tedduro ɓangiɗo ɓe tokko biduaji ɓe puttina geɓon badede tindinɗe nane ɗo o yi watan ɓe hakkilo ɓeɗon nandidino be modiɓɓe ɗum fo biye na ɗum biye na ɗum biye je labɗum na ɗum ɗereji labɗi innama naɓe mallum en kamɓe ɓen indiko e maɓɓe mallum en ngari payri be fewre tashabbahu bil ulama wal fuqaha wa laysu minhum ɓe nandidini be mallum en man noon amma ɓe limtatake nder mallum en yo ngatanen maɓɓe hakkilo boɗɗum ko waɗi ngam yimɓe man ɓe ɗuuɗi to ɓe ɗuuɗi zaman maako kanko enoye zaman men jotta annabi jowi nder alamaji ragare darngal sankitago bidu'aji ɓe mallum en fewre enon bo ɓe famɗitirgo jogiɓe gonga ɓe jogiɓe sunna mako min alamati sa an yazhara aljahlu wa yaqilla alilmu modiɓe sunna mbi aljahl huwa albida'a enon bo alilmu huwa sunnatu rasulillah sallallahu alahi wa sallam ha ɗon man o wi waqad bayyana llahu taala hada al asla fi awali surati albaqara allah banginanɗo en asliwol ngol ɗo ha fuɗɗam surawol baqara allah wi ya bani israila adkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum ila an qala ya bani israila adkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin allah ceniɗo o wi o siftinoriɓe o wiɓe ngatane moƴƴere nde moƴƴimi dow muɗum joge alkawal ngal eftinmi on ɗo kebbinengal tatapirte alkawal majum man ɗo jawmirawo tabitina on hebbinana on alkawal moɗon ha allah cenɗo wi ɓurniɓe dow tagefoji gonnoɗi her zaman maɓɓe amma kamɓe ɓeɗo ɓe jofi andal labgal ngal allah jippini dow annabo en maɓɓe ba allah wi fanabaduhu wara'a zuhurihim ka annahum la yalamun wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki suleiman yo ɓi adama wata hakkilo boɗɗum tawa tokko tariqul maghdubi alayhim ɓen laatiɓe marɓe andal amma andal maɓɓe nafayɓe ɓi adama ɓe mbiyamo woodi andal tawa huwa min awail aw min awwali man yadu ila shirk min awwali man yadu ila albida hada jahil mutashabbihun bil ulama o watan mo hakkilo boɗɗum ɗum jahilijo o nandidini be modiɓɓe noon o nandidini be marɓe andal no amma na o jawmo andal jo o yi wayaziduhu wuduhan ma sarrahat bihi sunnatu fi hada alkalami alkathir albayin alwadih lilammiyi albalid o wi ɗo ɓesda laɓɓitinango en mas'alawol ngol ɗo hani cendite nakkune modiɓɓe fewre be modiɓɓe gonga ɗo marɓe andal nafowal be ɓen ɓe andal torrowal mahangal dow dajje tabiti dow maɓɓe o wi sunna wari laɓɓini ɓesdi laɓɓitingo haalawol man boɗɗum laati boliɗe ɗuɗɗe jamum banguɗe laɓɗe tal
de labbe her on latido ammin kejo mo famata ma famande amma be man pat be labgo mas'alaji man pat sara hada aghrab al ashiya o warti hunde man o yunde man de warti kairenen burata kodamku walla kairenen burata soyde andego wa sara al ilmu wal fiqhu wal bida wal dalalat o wi andal warti kanjum dum woni bid'aaji be majjere jogibe tasbiriji wadanbe bid'aaji nastube ngebon biiden jogibe dereho maha ko do jahilare wartanbe her gurebe njaabe ngiloobe tefa dunya be ngarta her gureji fere fere be mbiya be ngodi derewol kaza be ngodi derewol kaza be jangiya wuro kaza be jangiya wuro araben do paddum jahilen majjube tona dina salaf be bolwata do mudum yimbe ndayobe be nyawbe be anda be nyawbe ya ikhwatal iman o wi andal warti her zaman mabbe man do majjube be erbe man do andal dina be modi bakudo warti toista do jogi bid'a ado jogi majjere ado mana mallum en bid'a ado yaldira wazuji mabbe on do kawti der gebe be mabbe do o wi den man be darata be biya dum andal wa khiyaru ma indahum lafsul haqqi bil batil o wi mawdum ko be mari do jillugo gonga be fewre o kanjum dum woni mawdum her andal mabbe wa sara al ilmu alladhi faradahu allahu ta'ala ala al khalqi wa madahahu la yatafawahu bihi illa zindiqun aw majnun o wi andal gal alla farlidini do tagale alla mani ben latibe jangan be gal lati andal tawangal ha salaf en batindin den nane ma ana alayhi o wi ana wa ashabi do jogi do andal salafin kewal man do yimbe gartiramo ginnado o chattinowo balma o kefe ro o do hufrina bi adamen yimbe acci jangugo ha mabbe dum modibbe wolwanbe do gonga man kambe ben de chankiti gonga do be birwini yimbe acci jangugo ha mabbe ila ghairi dhalika badedina nonten her zaman men do bo bibbe adamen ben be Allah majjini Allah ren julbe sharri mabbe be ko ata ko artube man lati tumiranno jogibe gonga lati modibbe sunna ben be bolwetin inde mabbe Sheikh Ben Baz en Sheikh Rabi en Sheikh Aman al Jami en rahimahum Allah wa hafiz al ahya'a minhum tawabe chifobe kambe babe sattinobe balma wobbe kam kabana wiigobe heferbe wobbe bo kabana wiigobe yinnabe idan kala der fukarabe janganbe ande be yaman lati andal labgal do tawa mallum en fevre man do chakkina golide fere fere chakkina pewe fere fere be nasta der wazabji be nasta der internetji be kabda to be ndari be mbawata jala gogonga be hujja do be chakkina pewe be chakkina rumerji ba jotta ngioton be chakkinta masalaji lati di mahadi do fewre e jawmirawo teddoro bangino esdata tilfin gobe be maji famtin gobe be adama be rodde fewre wuddere ha don man do to dum hujja be jogino be jalnan dede ko e bolwata lati andal nyiddugal lo nabe ngaddan no hujjaji mabbe be lorta do gonga modibbe meden bindi her defte do lakin ha ulai muflisuna min al hujja dengala hujja dum yimbe tayibe yuriduna dunya nane matto goddo yidi dunya walari yimbe do chaako bo tawa o diwtora o danata ko bernde maako man nane man de padmare de padmare wala gonga tabititta der mare don der sekoji iyadan billah do yerdi majjube do yerdi jahiliyen ha don man tawa be cifo jogibe gonga man do be sifaji kalludi amma habrende be kabata be gonga be sifaji be cifoto yimbe gonga be pewe be chakkinta ha wazabji do wala ko dum bezzata gonga sey yago yeso wala ko dum bezzata be kambe bo sina feftago qala sheikhu shuyukhina al-allama muqbil ibn hadi al-wadi'i rahimahullah laula dajiju khusumina man tashara da'watuna o wisinangam harakare jokkiranbe be meden enen jonotobe do gonga en to nyakibe gonga molweten ayaji alla hadiseji annabijo bolide salaf en do ngida yimbe tuba be ngida yimbe tokko lawol gonga be ngidi yasuddu an sabilillah wa yabghuna iwaja shanu dhalika shanu man sabaqa min ash-shayatin iyadan billahi jalla wala min batilin o isinanga maharakare mabbe bebe do pewana jogibe gonga bebe chankita innore hallunde bebe chankita rimerji kalludi e binda dereji mahadi do fewre bangiyeten jotta do o wi sinangam banni wadi pat da'awa yimbe sunna ma sankititako to be do bezda fewan go gonga gonga bo do bezda gonga bo do bezda sankitago fa ahlan wa sahlan be torrego do lawol Allah ngam dum sifaji mu'minin dum sifaji hulanbe jawmirawo teddudo bangido Allah am hasibtum an tadkhulul janna ولما ياتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مسدهم الباساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين امنوا معه متى نصر الله الا ان نصر الله قريب الا وان دربن به وتبتنت دولا ولامغول ويصار من انكره وعاداه وصنف في التحذير منه والنهي عنه والفقيه العالم ويغرتتو
yankira do modibbe sunna hudabe be kudi fere fere banane jotta wobbe fere majjube chankina der wasabji kuda yimbe sunna do e mbito zaman soggido bolwando bana wohanbe badawadi ha der wasabji be mbiya be kudani yimbe sunna be cifoto dum be sifaji fere fere do be mbiya ha don man do bolwando do banni dentinan do yimbe o wiya yimbe yimbe wolwanbe do gonga do dina salaf en do dum yimbe hallube dum yimbe kaza do o wi tawa majjube jogito mbiya kai amma o wawi hala kai amma o do modibbo yani yimbe bid'a don manamo ko wadi ngam dum yimbe nandube be mako e pat suno hauti hakkune mabbe yo don man do o wi hani bi adama juldo irin bolide mabbe do tata o hakkilana de ko wadi ngam hakkilan golero dum hokkugobe daraja innama alkilabu tambahu walqafilatu tasiru biiznillah jalla jalalu wa adama sultanu la yadurru albahra amsa zakhira an rama fihi gulamun bihajarin ngam bingel petel hoci hayre fidi mayodo bingel nanata nawdum na walla mayo nanata nawdum ya ikhwatal iman ahlul bida jarrabu wa natahu sakhra salafiyya فتكسرت قرونهم هكذا قال شيخنا العلامة المجاهد ربيع بن هادي المدخلي حفظه الله جل وعلا قوانغر ها جنغو اللون يا إخوة الإيمان جومي راو كان كون ماري كون جيتن بيكو انجياتا كان كون ماري كلا كودومي كان كون هو ديرتا كو يدي كان جملاتو كو يدا لاتتاكو جوغي بيكوانغا تؤينا هو ديروري جومي راو تدرو بانيرو تامر سكو بيكو الله چندو ويتابي اللي وعد الله لا يخلف الله وعدا فنحن نرجو ربنا جل جلاله وعظم سلطانه ونتوكل عليه سبحانه كنكون وي كتب الله لأغلبنا أنا ورسلي ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون أسأل الله جل وعلا أن ينصرنا على أعدائه وأعدائنا من أهل البدع ومن أهل الأهواء وأن يرد كيدهم في نحورهم وأن يجعل تدبيرهم تدميرا عليهم وأن يجعلهم عبرة لغيرهم نسأل الله سبحانه بلطفه وكرمه أن ينصرنا وأن يعزنا بالتمسك بالتوحيد والسنة حتى نلقاه سبحانه ونحن على هذا المنهج السلفي النبوي الإلهي. وهي الأصل الخامس أصل والجواب نرستة أصول عظيمة التي ينبغي أن يتعلمها الإنسان ويعمل بها لأن الله أمر بها وأمر بها رسوله صلى الله عليه وسلم. وهي أصل والجواب بيان الله سبحانه لأولياء الله ويألا وانجنانين بين غني ولو إن ماكو وتفريقه بينهم وبين المتشبهين بهم من أعداء الله المنافقين والفجار ألا سندتني إن بو بآيا جلاب بأن اللبنغان قال أن بجوفستاني صحابوين نوي چندي ترتن حقون ولو إن ألا لاب بأن نندي دتوب بمأب در كنين ألا در نافكين بحلو بي نافكين بحلو بي توكي بشركو ببدوارو بمبنجي تورتو إنبيا بولو إن ألا ɓe dokka ko e maɓɓe sifaji feere feere alhaali bo ɓe nandidi ɓe walu en Allah non naa ɓe walu en Allah yo o wi ha deftere Allah ɗo aya jela ɓe tal Allah senditani en hakkunde walu en maako ɓe walu en cheytan o wi he'anan en aya ngota tan ha suratu Ali Imran waya qawlullahi taala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wiɓe to ni ɓe ɗon giɗi Allah kam ɓe tokke nden man Allah yiɗata ɓe amma ɓe giɗi Allah ɓe yimɓe Allah ɓe ɗon balla Allah ɓe ɗon balla la ilaha illallah ɓe ɗon balla dina Allah la yattabi'una rasulallah ɓe tokkata ko annabijo ɓe giɗa sahabo en ɓe giɗa faamu sahabo en balɓe mbiya ɓe julɓe ɓe yimɓe ɗariga kaza ɓe julɓe ɓe yimɓe ɗariga kaza yo kala ɓi adamajo ayiɗo yiɗi Allah pallar oɗo tokki annabijo no tokkaki annabijo oɗo do sunna na wala do sunna to tokkaki annabijo o wala do sunna fam innahu min awliyai shayatin قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله جل وعلا أهجو ترغو بآية كادو دو ويكومو يآجي يدي ألا دو داري ورطوكي النبي جنو ورطوكي سنة نو ورطوكي سنة لاب دو ورطوكي سنة ظاهرا وباطنا نا ولا وقطو سندو مدومرون فلذلك ينبغي أن نزن الناس بهذا الميزان الشرعي سيكيلو دين بيب آدمين ناكالا قردو آجي هن نفاد جبنين دون بني كائنا من كان يا إخوة الإيمان نقطو من لاتفاد وآية في سورة المائدة
المائده وي ايه غورك بو سوره المائده ويقوله كان كوني كون والله يا ايها الذين امنوا من يرتد منكم عن دينه هي اون المؤمنين كومونجو يدي الله فكت ات دين لابك كادو فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبون الله ودن يمبن لاتي بييدمو ودو يدي ببو يو الله يدتا سيبن لاتي بتبت دو دينك ويردني جياب ماكم كومو يوفي لا والله ولا كو يالي الله بيمول وان تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا امثالكم ويو آية في سورة يونس وي آية غرك ومأبري هجاج دو مسألة والمن غرك سورة يونس ويقول ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون أندي إن اتراب ألا بن بيو يدي بن لا تيب بيو يردي بي بن غلا kulol kambe wala ko be kulata ngam Allah on fere mum be kuli Allah hol ini be ngam kulando Allah hol inandum wala hum yahzanun enon bo wala ko sunata be bo alladina amanu dum be en goni walu en Allah man ben be Allah yidi be don gidi Allah man ben nuddin be ay akhlasud din lillahi jalla wa ala wajtama'u alayhi wa tarakul bid'i wa lazimul ilma wa lazimul ulama ar-rasikhina enon bo banawtin dinen ha ko arti do dum patdum arta dum sappo den man bi adama biyan o wadi o nasti der imana ko nuddin Allah jangi andal nafa wal tawanga la salafen amma goddo wara o jono do shirku billah o jono do bid'aji hadha taraka tariqa al-iman ya ikhwata al-iman falan يكون من أولياء الله بل هو من أولياء الشياطين وكانوا يتقون ولا تكبوا أي لا تككم بولوين الله بصفة جمب نرهور والصفة جمب بأندو بألا بأندي كيرماكو بأندي كويدي بأندي كواني بأندي كو أمري بلسمتو بأندي بوكو هدي بي بنديتو كو هدي بي أوي ثم صار الأمر عند أكثر من يدعي العلم أوي باو لأبنا نقوما مسألة ونقولو الله فمن نقول ينبي سنة أما قرنا الزمنو جمندو أوي ajan be andal ben be biata mallum en liman en julurde way goddo vere falto gallo wiya way o mawdo association kaza islamic min ahli al bid'a wa min ahli al dalal wa wi urnal yimbe jibanni wa annahu min hudati al khalqi wa huffaz al shar'i ila anna al awliya hadon mando be banga be biya kambe ben aynata dina kambe ben goni kaza be kabana jabtugo lambe kudeji mudum en banangeten jotta hadon man o wi kambe jogi be fewre ajan be yidgo dina ajan be andal do lawol fewre do be biya walojo kam se acca tokka gonela be tokko dariqaji bidinkeji do nden be manata goddo man kadi e biya goddo man do wawi wolwugo kanyum kam hudata bi adam en ila ghairi dhalika min batil alqawm ya ikhwata aliman yankir godo fewre do be biyana dum hudgo bi adam en kanjum modi be sunna wonbe do lawol labgo wi be kula alla ɓe jawa ɓe tuba ngam tata ɓe timmira bana artuɓe nder yimɓe ɓen latinoɓe ha inortoɓe annabijo timmiri Allah ren kala julɗo pat Abu Lahab ɗo oɗon no lara Allah huɗimo annabijo huɗimo o wiyata kanko ɓe debbo mako tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu ma kasab Allah yankiri dow mako Allah ceniɗo teddoɗo ɓangiɗo nangirimo ɓe kuuɗe mako ko wonno dow mako kam o tuba o loro ha Allah o anda ko Allah yankiri dow mako ko annabijo yankiri dow mako ɗo ɗum fewre o tuba o loro Allah jawmirawo tagge wadde duniya nelaɗo wanginane dina Allah huɗena wala no ɗum wara ya ikhwata li ma yafalu llahu bi adhabikum in shakartum wa amantum annabijo o wara o muña ɓe gaɗa mo torraji ɗo pat o huɗa Abu Lahabna laysa almu'min billa'an laysa almu'min bitta'an yoɗo se pinten bamen mas'alol goɗɗum ande ñaw yimɓe biɗa kanjum wi'oɓe mbi ɓi adama to hunduko mako ɗo haaɗi to o yari ndiyam o wiya ndiyam man kaɗɗam goɗɗo to hunduko mum haaɗayi wala ñaw to yari ndiyam man wiya ñaw man ɗume wiya ndiyam man ɗam haaɗayi ɗum hunduko mama haaɗi al afatu fi fami walaysa fi lma idan ɗo pameten yimɓe biɗɗa ɗo ɓe ñawi ɓe ɗon ndara accugo dina nelaaɓe accugo laawol salaf en accugo defte yimɓe sunna ɗo ɓe mbiya kanjum ɗum wartirta goɗɗo walojo kanjum ɗum wartirta goɗɗo ngawsu ila ghairi dhalika alhaali bo na non ɓe ngi'a to ɓi adama acci ƴownaago dow laawol Allah o acci jihad ɓe mbiyana o mbiya o nayi nder o ɓe mbiya se to acci raddugo dow yimɓe biɗɗa be naafiki en ɓe raddugo dow keferaku ɓe waɗgo jihad ɗo ɓe mbiya to accay ɗum kam pat o wonata nder yimɓe gonga se o jooɗo wiya fewre ɗum gonga ɗum fewre ba jottananɗen yimɓe man ɓe mbiyata diinaji pat jottinan ha Allah non
kambe wala ko be jankirta shirku be jankirta kufuru be jankirta bid'aji bal to be ngidi ha be charga yimbe be mofta yimbe bo e pudda wolugo do shirku sedda sedda walla wolugo do layaji mbodai ha be charga bibbe adama en do bona kanjum be nufoto gam ngama be jotto haaje mabbe bawo man to be kauti yimbe do be chankita fewre mabbe bawo man yo goldo wi se anden gol boddum o wi ya rabbana nas'alukal afwa wal afiya o wi ya allah min dottore ya fuwe be jam Hena amin, ha irin jillago hakilo bani, ruitago erde bananido, oyo toranaki en alla alla, huinan en alla yafo en, owi jawmira kankonwoni, nano doa umodi bojo, mujaddidun chedana do labgo ande mako be dina, tammorteedo jabanego doa mako, alla wat en, derbende o toranibi alla jaban to doa tilim kakado. Ala sulu sadis. Wi asli wol jeegol yani ragarewol ha deftere tilimde de chali den ha sharhugo deftere man bi shaklin mujazin wa mukhtasarin wi asli wol jeegol raddu shubhati allati wadaa ash-shaytan fi tarki al-quran wa sunnah wa ittiba'i al-ara'i wal ahwa'i al-mutafarriqati al-mukhtalifa wi raddugo be tilfingo njillugo seydan waddi jomi ili der berde yimbe fewre ha ko wallitiri be ngam be keba be dayo deftere Allah be sunna be acca dum pat be tokko rayuji be gidaadeji cenditandi gaddandi lure wa hiya annal qur'ana was sunna imi deftere Allah be sunna do na wala andudo ne sina tikkitinido tikkitinare dellitinde to a fuddi wologo be a modi bona anbo imam malik enna imam shafi enna ila ghairi dhalik o wi sedan nasini do mabbe mas'alawol kulniingol niddungol bannido do ha don man do be gaddi sifaji goddi fere fere be mbito a goddo wolwa yankira do bido ay shirku do be gaddi sifaji de ma sifaji man ma wala mutawatari illa fi abi bakr wa umar fa illam yakun al insan kadhalik o sifaji di be gaddi lati di mahadi do gidaade mabbe be rayu mabbe ngama be tappira dina be gada bibbe adama en daro tan jankira bidda tan jankira shirkuji do o wi hani bi adama fama hani o sakkina o doylo dede ko kambe man be e kabdata ha o heba o mabba gite ta o radda do fewre mabbe do ha don man o fama mas'ala wal man fa illam yakun al insanu kadhalik falyu'rid anhuma fardan hatman la shakka wala iskal en bi an kam to juldo na amodi bo ha mabbe do an kam wi go alla wi annabi jowi sahabo en bi do be bi an kam tambiya alla nana tama singara gal mabbe kambe bude en man singara gal mabbe kambe ben jarete ha alla cendo teddudo bangido an kam to a jangan kam janga halaji mabbe tan wa jangi halaji mabbe do ngam an ka awa wata famgo deftere alla awa anda sirriji ila ghairi dhalik der ko be nasinta ko wala ha dina o wi ha don man wa man talaba min huma ko don lati do jangan do defte salaf en do be mbi goddo man o kefero o chattino o jawido mo dibbe walla imma majnunun o ginnado li ajli su'ubati fahmima ngam lata go be don dara wala no goddo fam deftere Allah amma to jangi defteji mabbe halaji choki mahadi do bidwaji do e bi ngam kambe do kambe pamata be keda hakkude mabbe Allah o yi fa subhanallahi wa bihamdi o wi Allah noni cennetedo teddintedo darjidintedo Allah man bo o yettama yettore tilimde ngam kankon fere ma ko henani yettego mobgal gettoje fu godanimo kam bayyana Allah subhanahu wa ta'ala wa qadara khalqan wa amra fi raddi hadhihi shubhatil mal'una o wi ayaji no ingari o wi her sharia Allah do hadiseji no ingari ha raddugo do shubha nala kakado kabe kabdata be cenda bibbe adamen ha fedindirgo mabbe be deftere Allah be sunna annabijo be famu salaven kanjum to e bi goddo wat hunde to goddo yibe kaina dum wala sunna e biya modibbo wane wi be tasbanon biya dum wala sunna na yani be ngidi wi goma yo an kam tambiya Allah bi tambiya annabijo bi sakko ma biya faman dina be famu afaman dina be famu sabo kanjo dum hebino yahuda be nasara ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah en jogi take mallum en mabbe be rewobe Allah dum jomiraabe mabbe er gay Allah yo dum sabbab nine nalore Allah nali be beman kanjum o wi ayaje ngari shar'in keje be qadarin keje umroje mako shar'in keje be ayaje de o tiggi o tagi dum pada bibbe adamen ngazi dinoro be man kimo do man radda do shubha nala kakado gallabi fere fere ayaje man en jottake la haddu ad-darriyat al-amma o yido kam ko ammin keje ma raddan do mabbe bana o wiir deftere mako kashfu shubar o yi wal ammi min al-muwahhidin ويغلب ألفا من علماء هؤلاء المشركين وي موحدين كيجو أندو التوحيد غندو دو فطرة أمين كيجو كو جانغاي وردان دو ملو من أجنيري
dow mallum en bid'a mi tammi ton ɗo ciftora mi cappiɗo on dow yoga qissaji he joole meɗen goɗɗe feere ɓiɓɓe adama en wonnoɓe dow laawol fewre to ɓe tawi goɗɗo janngay ɓe kaɓana estugo mo ngama ɓe njaramo a biɗa goɗo feere ɗon o haɓani estugo pul debbo sawudien jo o wimo nde a wari a misra ɗo l'hôpital a nyawdoɗa kam nanda hawrere husain bo ɗon dayaki yaale juurande to a juurake ni na a yamɗi tan yimɓe panna ɗon jamɗita o wi mama maako ɗo waali amin ha madina mi yahayi juurimi hawrire torimi mama maako yamɗitinami wa huwa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa kayfa adu hafidahu no en janmi mi toro mi widdoroɓe tanirawo maako hada huwa tawhidul khalis kanjum on tawhid to goɗɗo ummake ɗo tawiɗo yimɓe biɗanoɓe pentiriɓe noɓe dokkiɓe tasbiriho ɓe bangitinori be shirkuji ɓe mahiɓe be biɗɗa be ardingoɓe pat wala ko ɗum sanjititta ɓi adama jogitoɓe ɓe jahili en ɓe mere en ɓe majjuɓe ngam allah cenɗo ɗo waɗi alamaji dow maɓɓe to goɗɗo wodi pittirla gonga ɗo andan wodi mbustu allah waɗi dow gece maɓɓe bana modiɓɓe sunna mbi kala tokkiɗo biɗa accuɗo gonga pat allah waɗi mbustu her ɓernde muɗum be yeeso muɗum allah ɗo heptina yimɓe gonga haqiqa maako no wayi ko o sargi nanduɓe be maako jogiɓe fewre jawmirawo inna alladina ittakhadhu al'ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya kala ƴonotoɗo ɗo shirku kala nastuɗo pewe kalluɗe ɗo pat jawmirawo wi tikkere allah tabiti dow maako e non bo merare ɗo ɓornimo ha o mayatoɗo dow fewre wa dhilla fil hayati dunya idan golɗo ɗo ɗum alamawol tilimgol allah waɗani en balma ila haddi daruriyat oyi walakinna akthara annasi la yalamun amma ɓurnal yimɓe anda ngam tefata lawol lamgol lagal haqqal qawlu wala aksarin kongol allah tabiti dow ɓurnal maɓɓe laati ɓe cuɓi majjere allah majjini ɓe falamma zaagu azaaga llahu qulubahum fahum la yuminun inna jaalna fi anaqihim aghlalan fayalaqani fahum muqmahun haɗo allah sappi deɗe yangata ka allah yangitirta ɓe laati callalluji be jamɗe eɓe kaɓɓirta be muɗum dow daaɗe maɓɓe ɓe cogga ɓe ha ɗum yotto her sera bakkuɗe maɓɓe ha ɗon man ɗo jawmirawo waɗa hakkunde ɓiɓɓe adama en ɓen laatiɓe jogiɓe gonga ɗo allah waɗa faddode hakkunde maɓɓe ɓe fewre fewoɓe man boy wa jaalna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fahshaynahum fahum la yubsirun ɓe mbawata habgoɓe gonga man wa sawaun alayhim andartahum lam tundirhum la yuminun ɓeɗo ko banginanɗaɓe ko ndentinɗaɓe ko arentinayɓe ɓe nuɗɗinta innama dina labka ka ɗo jaɓanɗo ka ɗo tan nantoɗo maɗa an annabijo manittaba'a dhikra on tokkiɗo andal ngal allah jippinier deftere muɗum wa khashiya arrahmana bil ghaybi non o huuli allah cifitoriɗo be hinnayel on mo hinnay mo huɓidini tagale muɗum o huuli ɗum be wirnago be laatago jiha banguɗum be cuuɗiɗum fabashirhu nda ɓe yiɗɓe gonga yiɗɓe famgo gonga seynirɓe bi maghfiratin be yafuwe wa ajrin karim ɓe mbar jaari laatiɗo tedduɗo allah cenɗo teddinirtaɓe be man laati cahu tilimgu allah on woni cahiɗo ko sayi e tedduɗum allah hebbinana ɓe mbar jaari maɓɓe ɓe nango maɓɓe dina labka ɓe tokkago maɓɓe ko annabi janginta sahabo en qala akhiruhu nda aya kaɗo kanka kan woni ragare e risala meɗen al usulu sitta o yi walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin derraɓe julɓe en getti jawmirawo tedduɗo ɓaginoɓe bawɗe maako ɓe hinna e maako o barkiɗenen her wakkati meɗen pamaroɗo en jangi risala tilimka her jonde tataɓre nde jooɗiɗen fi hadihi lmadinati ltayibati lmubaraka madinati manju bi mantikati bertuwa harasaha llah min kulli makruhin wa su'in wa azza ahlaha bittamassuk bittawhid wassunna ala ma kana alayhi salafu hadihi lumma wa ammaha llahu bi alamni walamani wassalamati waltumaninati en getti allah o barkinen her wakkati meɗen pamaro her jonde meɗen tataɓre ndeɗo ɗo er wuro men teddugo ngo torotoɗen allah huɓidinango ɓe jam be deƴƴende ɓe khayruji ɓe barkaji allah renango rena yenɓe e maago ɓe gure men luttuɗe pat her kala fitina ɓe kala torra ɓe kala sharruji allah ɓantana en ñawuji ɓe albalaji jawmirawo yafano en zunubaji meɗen o suddana en aybeji meɗen o hokka en timmode wonde o risko en jangugo her munasabaji goɗɗi feere to en kawti bo defte modiɓɓe sunna feere feere allah wat kugal kawtugal en her jonde nde joɗiɗen ɓe joole artuɗe man ɗo pat en kawti gam allah on feere muɗum dewal man en nufake
mo kanko fere mako en cakake kala gede ko luti mo kan pat en kerdinani mo dewal man en jodake bo do lawol ngol annabijo wonno be sahabo en man en lismake bo fa musalaf ya dil umma as'alullah an yazidana imana wa as'alullah an yazidana wa la yanqusana wa as'aluhu subhana an yuhsina aqibatana fil umuri kulliha wa an yujirana min khizi ad-dunya wa adhabil akhirah wa as'alullah subhana an yuthabbit qulubana ala dini hada wa sallallahu وسلم وبارك على آله وصحبه ومن والاه وتبع طريقته إلى يوم الدين سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.